keblonoɗa kawraral ngal jogorɗa hawrude joom e on ñalawma. kadi on julɗo gonɗinɗo Allah o gonɗini ko kawro e Allah o hawrat ga e Allah hade makko e haade toon woni wa iqami sala wa aqama sala o darnoto julde o juulat ko kalten ɗo fof ƴewno way jokkodirde e ko addi en ko saabu maade juma ko ha juule julde nde woni wurnude ɗum o fawi hen kadi jomum hokkat asakal se gari ɗo kadi Allah wela waɗiri noon ina wawno wonde taw dental meɗen ngal wona asakal poɗɗen ɓurde haaldude hen kono noon Allah hoddiri enen dental men ngal ɗo eɗen ina jeeya ko poɗɗen haaldude kadi asakal nde wonno ko en joom jawɗele en ken joom jahori askete te hewɓe e meɗen haarte babaɓe gaskata te wasde askude kadi moƴƴani wasde askude way kono wasde julde ni nde wonno kanje ɗiɗɗi cinnodiri e alquran iqami sala wa ita zaka ɗum waɗi kadi fayida goɗɗo no daña e dental ngal kadi eɗen mbawi yewtude e on banggue ko ina hokka en andude fodde meɗen hakkude men e jomiraɗo subhanahu wa taala o yiɗe gueɗe foof noon so gari wawa wadde ɗe so wona kulɗo Allah taw ko Allah tan kadi o hulani goɗɗo walam yahsha illa Allah oɗo aye ko kanko woni daɗɗudi ko poɗɗen haalde e oɗo ñalawma tedduɗo go ñalawma o e hoore mum ko ñalawma tedduɗo sobo ko aljuma wawno hawrude e ñalawma goɗɗo kono hawri kadi e ñalawma aljuma uddidde juma ene wawi wonde alkamis gudditen juulen takkusan juulen fuduru juulen gueƴe aljuma ara juulen jawte haɗa ittane juma uddidde juma wona kar han wona ñande aljuma tan ene wawi wonde ñalawma goɗɗo mbiyen han kadi en gudditi so aljuma yoni ken juuloɓe kono Allah hoddiri kadi en gari e ñande aljuma e waktu juma eɗen jiiɗi uddidde juma o ɗum ɗon ne addanta en ko andude aljuma o ɗo mo gaworɗen kanko e hoorema ko ñalawma o gaga golle gonɗe ɗe aljuma o wonko soomi hen ko moƴƴere Allah kadi wonande en saabu ene soomi hen eɗen gandi aljuma seyidu al ayyam kañum woni kohowo ñalɗi ɗi ñalawma foof ko aljuma woni kohowo maɗa nde wonno ko Allah woni baɗawo ko wela kanko ƴetti moƴƴere hewndu o nani ɗum e nder aljuma o mofti ɗum e mofte makko omo moftani ɗum tagore makko ari e qissa goto kaleteɗo wonde aljuma jomiraɗo subhanahu wa taala adinoma yaltinde ɗum e zamanuji annabaɓe adiɓe Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o addinoma addu ɗum e zaman nabillahi Moussa alayhi salam o hokki Moussa yo hokki leñol mum Moussa haalani leñol mum Allah totti en ñalawma aljuma beeleɗen mawnina ñalawma o ɓe mbi kamɓe ɓe gañani de kono noon kamɓe ɓurani ɓe ko yoɓe dokke aset e ko an ka dokkete tan ñalɗi ko ñalɗi Allah sa hokkama jaggata tan ko noon ɗo koɓe aniɓe ɓe mbi ala min gañani kono min jiiɗi ko aset ɓe dokka aset kañum woni ñalgu maɓɓe ngu ɓuuri mawninde e ñalɗi ɗi kono nde wonno wona yamiroreɓe nde wonno ma en tawoy to yeeso ɓe lurdi toon e Allah ha ɓe keeɓi toon kuddi ɓe mbatta baaɗi ɓe mbatta bamɗi guirji caggal ɗum nabiullahi Isa feeñoyi e zaman jomiraɗo subhanahu wa taala rokkimo kadi ñalawma aljuma o yo rokku leñol makko ɓenne kadi gantini mbi kañum jiiɗi ko dimanche woni alet ayo ɗum ɗon ne kadi eɗen gandi kamɓe so alet ari an kadi ko ɗum woni ñalawma maɓɓe ɓuuri mawninde e ñalɗi diine maɓɓe nulaɗo o Muhammad sallllahu alayhi wa sallam nde o ari noon Allah hokkimo aljuma o jaaɓi o hokki en Allah wimo noon ñalngu aljuma mbiɗa waɗi hen gueɗe kewɗe ina jeeya e ko Allah ko waɗi hen ina jaabe duwaw te ko duwaw jaabaɗo ko kañum woni ko ɓuuri moƴƴande julɗo sa jabanama duwaw naata aljanna sa jabanama duwaw cella sa ñamanama duwaw kisa sa ñamanama duwaw haajuma humto ɗum ɗo foof inan e nder oɗo ñalawma aljuma inan toon e waktuji foti a ñaguima a ñagaki ɗin waktuji kadi ko waktuji malal so tawi ka julɗo a hawri hen tan anani a heeɓi ngal ɗon malal ene jeeya hen kadi aljuma o woni ñalawma kohowo ñalɗi no mbiɗen ni Allah kadi hirtiniri ɗum leñol Muhammad sallllahu alayhi wa alihi bandiraɓe ɗeɗo gueɗe foof kadi hawri e ñalawma men oɗo yo Allah hokku en anani e ɗum wona gueɗal men Allah kadi hokka en naftorade
anduɓe ɓe mbi noon maade juma ha yettiɗo ko martabuji ne keewi, yani ina jeeya hen maade nde huɓere nde, kono kadi e yoɗnude ɗum ma ha ɗum maade moƴƴiri. goto e meɗen fof juulu mum ngo ko jama, ay jama oɗo jiruɗani sa naati toon, so hendu ari lorlatama, so ngulaki ari lorlatama, so toɓo ari lorlatama, so ɓuuɓol ari lorlatama, saabu a naati e nder jama he. goto e meɗen fof noon ina maha ñande fof jamaji kewɗi e nder gurdam woni somo juula on to koye maade jama. ƴeew juulu no wayi nandude e jama wona ko calɗi dariɗi, koyɗe maɗa en woni ɗin calɗi. jama wona ko ɗowdi, yani ɗowdi woni ko ganduɗa ko ina aɗa ɗuwi e less muɗum, sa torima reedu ma ndu woni ɗowdi ndu. jama koko waɗi funnage to hoore na yalti toon ɗo almami o darotoɗo ɗo min barɗo, sa sujji hoore ma nde ko nin ɗum darori. aywa hakaza no jama marani ko noon sujudu wayi. wadde goto e meɗen fof kala nde o juuli darde o moƴƴino darde nde yo andu o mahi jama, baraji maade jama Allah hokkatamo yawmal qiyamati. ɗum ko Allah hokki ɗum leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ɗum waɗi ɓe mbi noon moni fof sina maha jama yo yoɗnu, yani saɗa maha jama nga jeyɗa ka moƴƴin ɗum. ɓaade ko calɗi ɗi koko foti darade, nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jangguini en juulo ko yen cujju e terɗe jeeɗiɗi ko calɗi jeeɗiɗi ɗi darnoji jama. kono noon ɗon babaɓe hewɓe ɓe kewi dañde ko calɗi jeegom walla calɗi joyi tan ɓe nayani jeeɗiɗi. holko woni mana o, holko woni dalil o ha paama mbete aɗa daña calɗi jeeɗiɗi ko sa sujji peɗeli koyɗe maɗe yo ñiɓo, koppi maɗi ina ñiɓi, nawi juuɗe maɗe ina ñiɓi, tiine mani ina ñiɓi, sa limi ko jeeɗiɗi, sa limi ɗum ko jeeɗiɗi. wadde saɗa juula tesko ɗum, sa sujji tesko ɗeɗo terɗe fof koɗe penɗe poɗɗe ñiɓade e dow leydi, kadi ɗi mbasa takkodirde. calɗi so takkodiri te wutorno hattanno bildi ndi ko bonande. moƴƴi ko sande fof wona banggue rondo ko foti rondade ko. ɗum waɗi so tawi neɗɗo no juulo yo saro hoto rendu, yo saro tergal hen fof e terɗe ñiɓotoɗe ɗe hetta banggue. ɓaade noon ko sujudu o kaleten, hakkude sujudaji ɗiɗɗi ɗon hewɓe so illa man rahima rabbuka ina jogo ɗon jumre. so tawi a ummima a habbiri, a yeehi ha jagge koppi a ummitima a sujjoyi, a ƴetti terɗe jeeɗiɗɗe fof hen tergal fof darima no ñiɓima no foti ñiɓirwade ni, a ummoto jottoɗa e dow korle ma, jottoɗa ha ganda a suuti terɗe mana ñiɓinoɗe fof a suutiɗe. sujudu on ɗon timmi. sujudu ɗimmo o rewa hen. joni noon so en ƴewtidima ina e meɗen sujudu gadana o, so sujji so jottima goto e juuɗe ɗe heewi ko heddade e leydi, o waɗani o hedda jungo ngo e leydi, o ɓamtatango o fawa e dow buhal makko. so waɗi so ruttitima sujudu gadana o timmi, kono ɗimmo on heddi tergal gotal. wanda so nani walla on nanani. ngal ɗon tergal noon so ngal manki sujudu o manki. ɗum waɗi kala hen hakkude sujude sujudu fof ko ma ƴeesoɗa e leydi ha ceerta e mum, terɗe ɗe fof duttoɗo ponno ruttade puɗɗa ruttitade noon e sujudu ɗimmo. ɓe mbi kadi fayidaji sujudu on ɗon no woni mbadi yodde mo ni e timmal makko, ko kanko woni jaatigue ma ñande darga haade ma yaade aljanna. so tawi ko yimɓe aljanna jeeɗa, yo Allah waɗeni jeeɓe e yimɓe aljanna. ɓe mbi ñande darga so en gummitima, moni fof ummitto koye waktu mbo wattidi julde e aduna. ummital ma wonono koye waktu mo battiniɗa julde e aduna, yani farilla ma mo battiniɗa julde e aduna. eɗen jogui farillaji 5. hakkude noon siraɗi e aljanna, yani jangol jahannama wirtiɗo,
caangol jahannama ngol ina werta e dow maggol leeɓol siraaɗi. Leeɓol siraaɗi ngol ɗo ngol fuɗɗi haa tacca ko 500 hitaande yahante. 500 hitaande to wonaa kitaale aduna de, kitaale laakara. Hitaande laakara aɗa no foti alaa a anndata, wonni mi haalama ñalawma laakara no foti. Ñalawma laakara gooto ko 50,000 hitaande ɗo. ñalawma laakara gooto ko 50,000 hitaande ɗo e henna. gila ɓamɗen nande Isa haa ɗo toni noon ɗe ko ujunnaaje 2 pawɗe. Isa alayhi salam ɗum noon ɗe anndi koko ɓooyi. jooni noon ñalɗi laakara ñalawma gooto ko 50,000 hitaande e hitaande aduna. jooni noon aɗa foti taccude ɗum noon duuɓi 500 puɗɗa waawde taccude siraaji. ayne mbattintoɗaa juulde ɗo haade ma yaltude aduna, juulnoɗaa ko tusbar aɗa hattani a juuli tusbar a juuli ɗum e hoore waktu. sa ummitima ko waktu tusbar gummittoɗa e hoore waktu darotoɗa e damal siraaɗi, kono ma taw ɗum juulnoɗa ngu wonano jama ka wayini ngu feewi, ngu ferta, ngu werta, ngu yonna, ngu urna, ina fewda jola heen. ngun juulu na wonma 100 hitaande e 500 kitaale poɗɗa taccude. wona ko tisbar wonno, aywa tawa toon futuro wonta ko yurtade caggal, tawa toon subaka janomi wonta ko yurtade caggal, tawa toon subaka mo juulnoɗa o ko adi aɗa maya. to yi juulnoɗa ɗum koye waktu, so tisbar o gasi tan a tawat ɗon waktu subaka on dari. onne kadi ma a moƴƴinino julde, on ɗon kadi naata e muɗum nawma 100 hitaande, a dañi ɗum 200. garaya e waktu kadi no fatma toon so tawi a juulinomo e waktu. sa juulanoma e waktu ko an fadatamo, mo juula e waktu o kañum fadanma. kono mba juulani e waktu o ko an fadatamo, a araɗa tawatamo ɗon gadduɗoma ha ɗon o wima min ko ɗo kaɗanmi. joni heddi hen ko an fada ɗo fodde ko jeebineɗa waktu o, Allah ne yeebama ɗon e siraɗi. to en nani siraɗi no wayi welani fadde, sabu ina seeɓi, ina yerɓi, ina heewi dillere. sa renaki tan nan ko musiba. hay sinno ko garage uji men ɗe ɗo sa ari ala ɗo jooɗiɗa aɗa wona e nangue a joni a waɗi ɗon waktuji tan tampat saka noon lakara. tawi ka mankinnoɗo juulde e waktu on saha, fodde ko jeebinɗa waktu o, fodde nden ɗon aɗa fada ɗum ɗon ha no juulaniɗa waktu o ara kañumne wima bisimilla ko joni garmi nde wonno ko ni mbannoɗami minne kadi mi yeftimi, yo Allah dandu en hen. ɗum addira ko ganden fayida juulde e waktu. ko noon ha waktu joyɗi jalta.